jaɓi wurnude honnude kono jaɓani sasnude mijo jam eggani mayde ha ɓenni ɗayde miijade irede leydi e sayde ina addanami fayde taw mi wontata haalde saka dene ŋaalde mi miijataka ñamde e yarde e yewtede mi dañata haalde e taarede e gaajotede tumade mbayratmi fofde foccade e o aduna momi wontata ruttade yiɗɓe sehilaɓe mi wonta joɗodade mi anda hol jogorɓe mi somde hasnude rodade ɓe goyetemi mi haɓantaka finde tinde mi miijataka habtade tawa gillina mbatta mi fertade woy neɗɗo keɓorɗo gaska asanede tellinede leydi gulɗi ɓumɗi asanede cortede e kirimmeje fawede e yiɗɓe mum serdede woyede balɗe gurdam yejjitede battande am fof koyɗe kenale ɓuɗɗotede ɓuɗɗitede saahaji yewtere yewtirede e saytorede eɗe kenale wirtede no daña siftorede